Heblo baylugol tawi ko ndema meden ka ndema ten e nokuji meden yubbinama to njum to gisappo enayi ha sappo e jeetati e lewru fevrier 2023 ene wayno godo yen heblo ko ballal Allah e ballal wietebe 3FPT be kebi hen eblude pelle didi GPF wala brak e rewbe meri mo njum kambe rewbe meri mo njum jogino kongol mabbe ko bietedo Fatoumata Dem tawi kadi ko conseiller municipal min ko Fatoumata Dem beereemi mbere jeya do re wuro meden jum conseil municipal do commune do tagal yettude Allah ina laado modum non min jetti jirnabe min jetti kari mawdo wuro amen no docteur Cheikh Omaran min jetti sababuji tiddi dendinde amen di ha min bayi wadde fedde rewbe meri jum sa nani fedde rewbe meri jum non ko worbe mo en ligorobe hen e rewbe dillobe e der commune o hay gor hen kari ala bo min dacci sana nan do ba arani kala mo gorko mum dillata e der commune tuggirti min han koy pito ha yette juuti ha yette fino be na dawa e biroji di dabbo hen gorko hen kambe fo koy erangobe njaya amin jatta kari mawdo amen hono hajja hule jallo kala ko wana sababu sonata yettani Allah wawata yettude sababu sabbuji di do fo kanko jeydum samine min badi fedde de kono kanko woni jahoo kanko yiloro kanko dañar kanko artirante amen ha hebi odo formation won bomin banno odo kari ina jeya e formation ma ngandanda hore mani buri amen welti parce que addane men ko bibbe hal pulare o addane men ko suhaabe amen ngari ngardi teere ngardi deedre ngardi ekkinde amen ko min ngandano ha ma sha Allah hande min ngandi fof hande kala ko yimbe demar do re der ngesa meden pa male der jardinaji meden di so min belama hande min biye minen be do fedde rewbe mer njub ala hen hande ko bonirta amen ma sha Allah be ngari be mbadi amen financer prodigi di fof be ngadni amen materiel uji min liggima e der balde joy hande ko balde nay min dañi jango wonata balde amen joy ko jango min baynodirta e mabbe hare ala hen duko ala hen kala ko fonno andede min gandi gila e marché douane hano moftirta carotte hano moftirta jahete hano moftirta pras hano moftirta jiwuji ma ada ye ma sha Allah minen hande ko bural min dañi bural min dañi amin nyaago non mawdo wuro ngo amin nyaago autorité ji gondi di enter département de Podor ndo be ballata amen be paway amen juude mabbe sabu sa tawi a janginama a dañi matériel so tawi a ala khalis a waaba liggade be puddinima amen non sabu ko be bari ko do yer ko be gaddi ko so min jeeyi dum mumin naftor kono amin jidi docteur Cheikh Omaran so nani wo yi amen amin badi erango e makko no wallirta amen e partenariat jo walla amen e jungo makko e pos makko no min daruri minen fedde rewbe meri njum min bamto o bamto hener sab kalko min bawi tanjande artar koy wuro ngo artar koy meri o sab kal biido hande rewbe meri njum nawrim caggal dum on biyetedo Houleye Diallo jeyaba e wadbe dabbande ha dum do wayi dañede kamne kadi yetti kongol mi salmini gor fo indi mum yettode mum min Houleye Diallo biyete ko do njum jeyaba comme le président walo barak président fédéré mir alhamdullilah rabbil alamin min jettiri dum kadi Allah min dañi o do formation on formation mo min kadi no dañci a wi ni ñan hen ma rew tun rewan tun wono transformation céréale mais finalement ara Allah artirima do kadi gol do lawol les transformation fruits et légumes ko dum woni ko min gonnoy wadde de do balde fofu mais artan no fama wiri ni tan ko dum tan woni do min ko Allah man min jangirta so min moftirta légumes jame gila yene o karotien marché douanien kala ko ndayri liggotano do tan hande reedu fuur amin do tan en ñol en weddi hande dum natti ñolde natti weddi yeed min janginaama jiwuji min janginaama siroji min janginaama fof kala ko debbo en janginteno en wadde conserver walla en moftirtono min dañi di ko 3SPT min da badi déposer dossier jamen Allah wadi min jaafaran dum ni kono hoddiroji Allah modu men ne mawnudi Allah walli amenen ɓe jaɓani amen min jooɗi haɓe noddi min ɓe mbi amen nenne amen paye formation Allah ɓe addani amen kadi sukaɓe amen kadi ko sukaɓe ko ɗo jeeya o ko Podornaji o ko Fanaynaji alhamdulillahi rabbil alamin so ari jum kan kadi koye jum jeeya ko nonne keblannoɗoɓe kamɓe rewɓe tawi ko mairie mo jum on wiyete ko madame Touré Aminata Camara kanko formatrice o ummi ko ha ton ta Fanayi o mbo arta e nafoore nde mini mon jum na ɓon calminama kadi e monsieur le maire salminama e wonde rewɓe erdiɓe mairie min mbitemi ko madame Touré Aminata Camara formatrice en transformation fruits et légumes komi Fanaynaji noon formation kadi gilmin gonɗo balɗe nayyi ɗe hande ɗumin gonɗo minen belti he kadi liggey on fewi kadi machallah min pamodiri e mabɓe eɗen rewɓe mawɓe ne metti liggidade mais alhamdulillah yettere Allah min liggidiɓe mabɓe jaam e kisal hay probléme min garde kala ko min kalkadi eɓe keddo e haala amen
بسكت هن أولو ليجي مبنا وهن بسكت مبنفترهم سبوا كريم بيلتك الإفورماشون وصلنا دعني نام غنا دهور ما كرما يور ما أجعني نام بسكت عن هن ليجي ما فرهن بند سب أجعني نام فر فيهم دري جوجو إن توب قابلين جاي من غنا دهور ما برودويت غنا دهور ما إن غمو إستريو مهند إن أولو ديبان غن إن هند إن فيو دي غنا دهور ما كن إتليز إن دمارك إن برد إتليز برد ترانسفورم نو كديك نفترن في إنرديوانو dum non dum do ko gede badde faayida so dañama kono kadi ko gede badde faayida ko be puddi hebde ko abe dabbi to goddum kono dum do mabbe kutro dum no hanirteni.